assalamu alaikum bandiraɓe bandu mon haaru Diop ar haaldude mon mbeɗa salmin mon mbeɗa ndaara jam mon mbeɗa yetta ceerno Seydou Nour Tine intervention mawɗo ñande ne waɗi important et puis mbeɗa waɗa encouragé kala joguiɗo haala yo addu ɗum enen fof ballidiren e miijoji beele man liɓa oɗo virus. Bon, e ɗiɗo 48 heures passé Afrique kañum ƴetti hoore yimɓe heɓoɓe ɗum e yimɓe maayoɓe heen aɗani ɗiɗo 48 heures passé leyɗele sappo ɓurɗe hol ñawngu ɓurɗo waade montude koye Afrique woni te kadi sur le niveau mondial ko 2%. aɗani mais nouveau Afrique o ko 2,5%. te kadi yimɓe fof ne nganndi en ngalnaa ɗum doole en mbaawa ɗum haɓaade en ngalnaa ɗum moyen. Donc vraiment il faut que ndenndinen doole men kaɓoɗen huunde nde par ce que huunde nde wonɗo yettoto ɓurtat doole. Jooni noon so ɗum ɗon yawti ko jiɗmi haalde koye haalaji kewɗi ummiɗi paaɗi e affaire vaccin o. Vaccin o yimɓe ene paayi te kadi yimɓe ko paayi ko eɓi poti fayde par ce que haalaji ɗi ene keewi te kadi façon neɗɗo fof haali heen aɗani nden joni neɗɗo ene haala wiye oɗo ala gandal walla ala pinal walla janggani mais affaire vaccin o façon neɗɗo fof haali heen te kadi won yimɓe haalɓe heen vraiment ko ɗum jaari en nganndi ɗum en mbaawi ɗum kaali ɗum affaire uji men puyna walla mbaɗa menacé ko wayno docteur Raoult en ngannduɗaa en jogii prix Nobel aji en walla docteur Fournier en mo ngannduɗaa en jogii heen prix Nobel aji ngannduɗaa so wonino ko football jooni mbayno kono mbiya Messi Ronaldo en e ko wayi noon et puis son wonaano jooni affaire coronavirus mbaɗon Raoult ko neɗɗo keptinaaɗo star mawɗo e nder field affaire liggaade e ñabbuli baaɗi ni. Donc ɓeɗon e koye men mbawi haalde haalaji men firta walla waɗa goɗɗum. Donc haalani noon he ɓaɗon am walla goɗɗo. Donc yimɓeɓe au lieu eɓi puynu ko yimɓe kaalata ko walla neɗɗo yoɓi gone famminde yimɓeɓe yoɓi gone famminde yimɓeɓe ko waɗi ɗum aɗani par ce que sa wi aɗa adda vaccin a waɗat expliqué yimɓeɓe vaccin o ko woni ko nafata ko waɗata gandana yimɓe kadi an aɗa jogui moyen mo ganduɗa vaccin so addama e ma aɗa wawi ɗum ƴewde kala ko waɗa hen aɗa andi aɗani aɗa jogui technologie mum aɗa jogui cadre uji mum te évidemment Sénégal en jogui cadre uji mum en jogui technologie mum aɗani cadre uji Sénégal scientifique uji hande Sénégal ko yimɓe heptinaɓe aduna o ko yimɓe heptinaɓe mbaɗaɓe reconnaître partout e aduna. Pfizer fewnuɓe Pfizer walla Moderna e koye men ɓen sa haali scientifique uji Sénégal kañum e koye men duwoto dow par ce que ɓe nganndi waji ɓeɗo heɗ ko cadre uji mawɗi goni ɗo te kadi sur le monde scientifique en keptina e aduna fof mais haydi aduna fof nen haala maɓɓe haydi Sénégal par ce que plan maɓɓe 6 mois mo mbanno adano on plan ko heddi koye aduna o yaaruɓe janngoɓe public santé yaaruɓe ɗum ɗon e kala ñabbuli baaɗini so mbaɗi enen jiilo plan no keɓira ɗum plan Sénégal o toujours ma yaltu toujours maw yurni par ce que ko plan mawɗo quoi aduna fof en heɓtin ɗum ha heddi Sénégal. Joni noon ko waɗi mais noon probléme o woni ko scientifique Sénégal naɓe ɓeɗon hede ko ganduɗa ko cadre uji mawɗi keɓtinade aduna o kamɓe poti arde eɓi mbaɗa expliqué yimɓeɓe mais kamɓe eɓi liggonto won hen liggonto gouvernement won hen liggonto privé ɓen goni patron e maɓɓe won hen wona gandal
waɗi ɗumen wonde surtout e on domaine wona gandal waɗi ɗumen wonde patron e maɓɓe won hen ko politique nani ɗumen hen won hen ko jogui moyen financiére tan uddire laboratoire uji men walla ko wayno walla yimɓe woɓɓe mbaɗa financé affaire uji ɓen jogui affaire nde ɓen joni saɗa haal kalta ko jiɗɗi nande sa haalani ko jiɗɗi nande a perdata ligguey ma c'est regrettable aduna joni o wona jogui ɓe gande ɗe wona kañumen erdi ɗum noon e banggal l'islam e banggal partout anani aɗa yiya tan yimɓe ganduɗa bon en erdi te gona potani erdade te ɗum noon ko regrettable mais noon gouvernement o mbe waɗa ɓe exhorté yooɓi mbaɗ yo pammin yimɓe ɓe vaccine aji ɗi koɗi jahata par ce que vaccine aji ɗi hol ummiɗo e ɓeɗon yimɓe ko jarɓe hulde tuuba en jaari hulde so yawti ɗum ɗon kadi ene waɗi yimɓe woɗɓe ganduɗa ko hefreɓe e façon ngaji yimɓe woɗɓe ganduɗa sikkuɓe kañum mbaɗi contrôlé aduna o ko beela fof mbaɗa hen anani leydi mum beela waɗa avancé leydi mum beela ko yaara caggal leydi mum beela ko gadda hen guerre civile anani ɓeɗon yimɓe ko jarɓe hunde et puis sen duttemi histoire seeɗa mi rokkuma exemple tan ɓeɗon yimɓe ko hohol ɓen comme joni dutten seeɗa e histoire hay hunde hesɗani aduna o hay hunde wona hesɗan ɗum ɗo ko ɓooyi ɗum tem rokkumon preuve ko ɗum ɓooyi ɗum Firawna jooɗi ha ɓooyi seeɗa wonko yi après o wi kala ɓi bani Israël jibnaɗo ɗo yeto yo waɗe bon Allah addini bani Israël tiggu bani Israël o neɗi ɗum ha mawni on régle affaire uji makko nani Hitler jooɗi ha ɓooyi seeɗa woni leƴƴi o wi ɗin leƴƴi fof ko dal jalte aduna o yiɗa ɗumen kañumen bonni aduna o woni o wi waɗa effacé bani Israël en et puis so gaññom guerre ma waɗan effacé goɗɗo anani yimɓe jii histoire tutsi hutsi en yimɓe jii Mali Dogon en e oɗo en kabro en watti tan yimɓe tan kañumen jiiɗa wone yimɓe anani donc jiɗɗumen waɗa effacé mais ɗum ɗon meeɗa marsata jamais aduna moon histoire Touba kadi neɗɗo foof nen dafa histoire Touba anani Touba kala leñol moɓi meeɗi liggodirde eɓe torokini leñol ngol ɗon ete enen joni guila mbadduɗen e mabɓe hay joni koye koppi men gonɗen en donki ummade anani eɓe ƴetti ñabbuli Afrique eɓe gaddi ɗum ga e Amérique eɓe ƴetti ñabbuli Amérique eɓe nawi ɗum Afrique eɓe mbari hen ko heewi anani donc wona yimɓe ganduɗa aɗa foɗɗumen hoolade par ce que joni comme joni exemple joni koɓe mbaɗi Pérou joni yimɓe gari eɓe keeɗi eɓe tampi ɓen ñamminiɓe bismiɓe anani eɓe gaddi ñawu Afrique mbaɗe mumen mbari 40 000 ɗo nord Amérique joni hakkude Canada he États-Unis ana yimɓe wurannoɓe ɗo 90% e mbari ɗumen e mbari jawdi mumen e mbari foof anani so ɗum ɗon yawti kadi en waɗi kadi yimɓe woɗɓe ganduɗa mbiyata kañumen ko science mbumi anani kala mbaɗɗo suivre seeɗa affaire clone ma andu affaire uji mabɓe seeɗa affaire colon ko ni joni ko wayni New York ene partout e Europe o eɓen mbi science kañum woodi anani Allah woodani ko science woodi donc yimɓe joom jawɗele en nen jaaha anani taaƴe leeɓi men seeɗa taaƴe terɗe mumen seeɗa nguru men seeɗa anani taaƴa ɗum après jooɓo waji ɓe moftan ɗumen ɗum so yimɓe moftini oɗo miijo mabɓe woni hen ko woni waji ɓe ma moftu ɗum so mofti ɗum science ma yaha ha ɓooya seeɗa ko wiyete ko l'islam wi ko kala meɗɗo wurde ma maayi ɓe mbi ɗum ɗon ete kamɓe maɓe guittu ɗum ha gasɓe anani maɓe guittu ɗum maɓe jeeya ha ɓooya seeɗa ɓe mbatta fewnude neɗɗo eɓe jeeya ha ɓooya seeɗa eɓe mbaɗa e pewnde yimɓe ganduɗa mayata jamais donc ɓen nen moftanaɓe eɓen mbi ɗo e 10 ans 20 ans ɗo e duuɓi temedere ma science yetto ɗon so science yetti ɗon ete koɓe jooɓi ko he ko mofta ko enen mofta e frigoji maɓe jaltina ɗum soɓe jaltinama ma science fewnuɓe so fewnuɓe eɓe garta soɓe garti eɓe mayata jamais aduna ade holla mayata ɗo jamais aduna eɓe mayata jamais mayde wodata hankkadi kamɓe eɓe mayata donc so science yettima oɗon niveau aduna sohlani jogade 7 milliards neɗɗo ene heewi donc hedde 500 millions yimɓe tan ma yon quoi donc eɓe jiiɗi espace uji eɓe nani aljanna ko kilométre uji galleji ko noon pour mawnude donc kamɓe aussi eɓe jiiɗi kilométre uji galleji eɓe jiiɗi galleji ɗi ganduɗa
en waɗi maaje en waɗi ko no aljana sifra ni anani donc woni yimɓe jogiiɓe ɗiɗon miijoji te ɓen yimɓe jonki yimɓe waɗɓe puissant aduna eɓe jogii jawɗele eɓe jogii kaalisaji eɓe jogii fof ɓe ala fof ko donki wadde mais ɓe mbatta jamais réussir mais maɓɓe gonɗon eɓe miijo ɗum ɗon eɓe mbaɗa ɗum ɗon affaire ɗum ɗo fof yimɓe so gandi ɗum en pour fayde anani en pour fayde te en pour fayde donc yo gouvernement wallu yimɓe ɓe anani Sénégal en jogii cadre uji mawɗi o acc cadre uji scientifique uji Sénégal ɓe mbaɗa expliqué Sénégal naaɓe ko woni vaccin o woni ko nafoore vaccin o anani ñaw ngu so andede no feewi ko njorto moƴƴo tan jogaa e vaccin o te kadi vaccin o ko moyen goto tan he moyen ngaji kewɗi pour réglude affaire coronavirus vaccine uji pendaɗi ɗo e Amérique ɗiɗon vaccine aji koɗi mbaɗata ko e neɗɗo so ɗi martinoɗi potɗi martide neɗɗo wawi ɗum waɗande hoore mum ɗum woni affaire nde fof ko affaire immune systéme antibari anticorps pour aɗaɗi ɗum ɗon noon neɗɗo so toppitima cellal mum tan selli soko Allah jaaɓi so ñawngu arema ma yaltu hen donc yimɓe yo gona ñamri moƴƴiri mbaɗa sport ɗano ɗoyli jonɗi aɗani kala ko ɓeyde cellal mumen ndewa hen soko Allah jaaɓi kadi ɗum ɗon kadi en wallita ɓornade masque uji e soɗade juuɗe en wallita donc yo scientifique uji gacci mbaɗa expliqué yimɓeɓe aɗani ko woni ñakkuji koɗi pirti koɗi mbaɗata e neɗɗo par ce que neɗɗo aussi Allah tagi neɗɗo waɗe mum haqqille totti ɗum ɓandu rokki ɗum responsabilité ɓandu mum sadi o adda ko fonni piqûre aɗa waɗe mum te kadi piqûre o en heewi haala en heewi coow ko minimum ko mbawɗa e mum ko wadde ɗum expliqué ko ɗum woni aɗani joni a waɗani ɗum expliqué ko ɗum woni so wi ene salo kadi gona waɗa ɗum menacé comme joni won député goto ari wi docteur so ari télévision walla radio walla wi ene waɗa douté affaire piqûre o forki fiyede te kañum ko démocratie waɗi ɗum ɗon koko votena ko transparence waɗi ɗum ɗon pourquoi ko transparence baɗɗombo ɗonete e démocratie baɗɗom ɗon opéra on démocratie o kadi e yimɓe haaloɓe go fof ene haala miijum jogui droit haalde miijo mum aɗani joni noon won yimɓe kañum ɓe ɓuuri wadde maîtriser affaire nde et puis soɓe kaalima yimɓe keɗoɓe yoɓe goppa eɓe kaala so ɗum ɗon yawti jiɗmi haalde ko yimɓe wiɓe ñaw ngu woodani en général ɓeɗon yimɓe min mi miijotako ɗumen ni walla mi haalta affaire ɗumen ni quoi mais won mbiɗomi tan yomi haala hen seeɗa ɓen jiɗi ɗumen wiide tan ñaw ngu ne woodi te jeyami ko yimɓe jagguɓe ɗum vrai law andani wuro guurtemi ngo ɗo e New York mi wiyani Amérique mi wiyani États-Unis ɗo e New York ma won nogas e jeegom ujunere neɗɗo maayi e ñaw ngu anani ɗo e Amérique ɗo e 2 semaines so maayde nde continuer ni temedere ujunere neɗɗo ma maayi hen won yimɓe personnellement ɓe ngandumi maayi hen won yimɓe mo ganduɗa ɓe ngandumi personnellement min hono mi fawi hen ɓen pawgi hen te mi andin moon onon nan neɗɗo waɗi guéri mais taw waɗani guéri woni mbatta jamais guéri par ce que jofi mumen gartata jamais he niveau mo gonno o wona yimɓe so gondi hen ko heddi koye aduna mumen ko il faut que toujours mbaɗat utiliser oxygéne ɗum kadi yon yimɓe gandu ɗum joni noon ɓeɗo ko jiɗmoɓe wiide tan ko ni au niveau du Sénégal won étude goto kollirɗo ko yimɓe entre 20 et 39 ans ɓen ɓuuri waw ɗum jogade te kadi ɓen ɓuuri waw ɗum tottirde yimɓeɓe mais temedere foof capanɗe jeeɗiɗi neɗɗo maayɗo he ñaw temedere maayɗo foof capanɗe jeeɗiɗi ɗo ko yimɓe dañɓe duuɓi capanɗe jeegom fayi dow Sénégal déjà enen mankira mawɓe te mawɓe en moƴƴe wuuro jeune uji saabu Allah e nelaɗo mum corona jeune celluɗo joom sens corona wawna ɗum haydara mais corona en yawri mawɗo saabu Allah e nelaɗo mum kadana en woodi te kadi
mbaɗen tous les moyens anani mbasen perdude mawɓe men fof par ce que eɓe cohlay leydi ndi anani a woni jeune tan affaire nde heɓatama anani a wondaka vraiment wona hunde fewde ñawngu ene woodi enen wara yimɓe hewɓe te kadi Afrique enen ɓeydo toon te kadi doole men ene pamɗi no feewi donc tinnuɗen vraiment ballidiren et puis kadi mbaɗen sauvé mawɓe men ñawngu ene woodi andeni ñawngu ene woodi wassalam mbe salmini mon mbe ndaar jam mon mbe wi mon onon fof bon sens et puis kala joguiɗo miijo yo addu miijo mum bon ko kalmi ko opinion am ko miijam bon mi wiyani kañum ko ɗum gonga bon haaju ɗum nafi neɗɗo goto en yonami anani donc merci beaucoup on jarama